Bab 284 ka Riyadu Salihina, darsu 1. Tahrim ko harmingol, matlul ghani mettinagol galo, bi haqqi talabihi, e haqqe mo ɗaɓɓi ɗum sahibuhu jom muɗum. Bi maana patron, duwaaɗo yoɓude goɗɗo ñamaande ma yoɓugol goɗɗo njoddi golle muɗum, tawale himo mari ko yoɓira ñamaande ma, himo mari ko yoɓira oya njoddi golle makko ɗen. Jon ñamaande ma, jon golle ɗen ƴanta mo o nettino, harmugol ɗum. Yi'a miskino on, golloowo on, ñawlaaɗo no ƴanta haa jiɓo, tawa oya pelletele hino mari ko yoɓira, jooɗo salo. Harmingol fii ɗum kamba. Qala Allah ta'ala, Allah daali, "Inna Allaha ya'murukum", o yamiri on, "an tu'addul amanati", nde tottoton, nde jonnitoton hoolaaje ɗen. Hoolaaje ko faandaa ɗo kon, ko ñamale ko ñawli ɗon, kalifuuji ko halfina ɗon. Ko ɗum ɗo woni ko faandaa. E ko nanndita tawi ɗum, e njoddi golle ko gollinɗon goɗɗo. Ila ahliha, faade e joomum. Wa qala ta'ala, "Fa in amina ba'dukum", so yoga e mooɗon hoolike ba'dan yoga. O wi'i jogoto njoddi ndi haa mi gayna gollude si yo ɓolla, ma mi hoolike on mi halfini on, ma mi hoolike ma mi ñawliima. "Fal yu'addi alladhi", haray yo tottu oo ɗo, u'tumina hoolaaɗo, amanata hoolaare makko nden, faade e hooliiɗo mo. Hara oya hoolaaki mo, e kanko o huutina hoore makko e junngo oya. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulallah, nde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ɓe maaki, "Matlul ghani", nettinagol galo e yoɓutugol haqqe mo haani yoɓutude, hara mo mari moyen mum, zulmun, ko tooñe. Wa idha utbi'a ahadukum, si goɗɗo e mon kadi jokkintinaama, ala mala'in, e dow patron, falyatba'u, yo jokku. Muttafaqun alayh. Ko honɗum woni jokkintinegol e patron? Bi maana ara, taa miɗo ñawli ma 100 000. Min na he, 100 000 ko mi ñawli ma kon, à partir ɗo yaw Alaji Kaari yoɓe ɗi. Parce que kanko kadi mo duwa la mbuuɗi. Si tawi noon kanko Alaji Kaari ko patron marɗo capacité yoɓutugol ma 100 000, si min nima ila ɗo na mi ñawli ma ko kaari, tawi on o ƴetti garanti ñamaande nden, haray ila ɗon jokku mo, haray wata ƴantan hannde kadi. Ko ɗum faanda. Na daragol ne, "Ho, min ko a ñawlila, mi ƴantata gooto si wona, si ɗa faala yahu ƴanta mo, on sumaati o yoɓa ma, ara yoɓa lan." No, ka Islam, si min nima jooni yahu kaari yoɓe. Tawi kadi le kaari jaɓi ɗum, o ƴetti on garanta, haray ko yaw ton. Maana utbi, maana jokku, ay o hiila. Yon tigi jaɓu waylitaade yaara ka on ɗon o yoɓa mo. Wallahu a'la wa a'lam.